oya ko muqayyid, muqayyad, oya ko mutlaq. Est-ce que en ronto mutlaq on ɓen ka muqayyad, ka mo be heddoto ka woni ɗon? Ko khilafu baynal usuliyina ɗon, towɓe gandal ɓen ka usul andi ɗum. Idan, ɗo jeya e ngeyguji haɗari ɗin, a soodugol goɗɗum e juuɗe goɗɗo, hara a hendaaki fes, yeeyita ɗum goɗɗo goo. Ko fi honɗum ɗum haɗana? Mi yahi fi hendagol. Mi hendike tawi problème no ɗon ko hakkunde men minen ɗiɗo. Kono se hari mi yeeyi ɗum goɗɗo goo, ko on ɗum yahoyi toon tawoyi problème no woodi, jooni woni men tato. On ɗon no wiide ɓe, "Ah, ko jakka ko mi sooduno juuɗe docteur, ko jakka ɗum naa ko moƴƴi." Docteur, ko winno mi yaha mi ƴetta e juuɗe ɓe, ɗum ɗon jakka moƴƴa. Mino ɗo, ene, e jakka ko yeeyinnomi ko jakka ɗum annaaki. Ayi. Ani dakhalat an salasa atraf. Ko ɗum waɗi, ɗum ɗon haray dagataako. O wi, "Fala yajuzu, dagataako, liman ishtara shay'an, sooduɗo huunde, an yabi'a huunde, o yeeyata huunde nden, hatta yaqbidahu, haa o tama huunde nden, o hendo nde, qabdan, tamugol tamman timmugol." Jooni no hendagol huunde soodaande nden, no serti, hendagol ngol no serti, wano ko hendete kon sertiri non. Sa soodi téléphone e juuɗe goɗɗo, hendagol mo, ko waɗugol mo e mbuus poore o jonne. Sa soodi otowal, ko yo waɗu ngal e mbuus poore o jonne. Ko yo jonne saabe on e kaydiiji ɗi. Wiyete takhliya. Sa soodi galle, honno wiyete hendagol galle ɗen? A hendike saabiije ɗen, a hollaama chambre ji ɗin, enam wa jooni wattaama e sookeeje mum. Kono si ko jardin sooduɗaa, maa si ko leydi sooduɗaa, ko at takhliya, ko tertodegol e mum. Si ko dollar sooduɗaa juuɗe goɗɗo, ko hendagol ɗi watta ka jiifa ma. En faami? Ɗo, jeɗɗaɓun ɗum e ngeyguuji haɗaari ɗin, bay'u simaari qabla buduwi salahiha, ko yeeyugol dinɗe ado ɗe ɓenndude, ado moƴƴugol huutorgol ɗe. Buduwu salah, ko tawa ɗe moƴƴi, waawi huutoreede. Si ko leemunne, pay ko watti lesude yara. Si ko mango men. Jooni, eɗen jogii ɗo piiji tati. Yeeyugol leggal ngal, hara ngal rima few. No dagi. Yeeyugol ko ngal rimi kon, hara na kangal, ko ngal rimi kon pet. No dagi. Yeeyudugol ngal e ko ngal rimi kon. Hi ngal rimi fewndo ɗon, yeeya ngal fewndo ɗon. No dagi. Si tawi ko kangal tun ngal rima, problème alaa, ko ngal leggal ɗo lan faala ngal soodude. Awa, ngal ko yeeyete ko haa sabakaari. En wayno ndin. Hi ngal rimi. Lan faala soodugol ko ngal rimi ɗo kon. Wonaa leggal ngal dey. Ɗo ko bee tawa ko ngal rimi waawaama huutoreede fewndo ɗo. Si honɗum, si tawi ko poƴƴaloy, si ko poƴƴaloy, ani dumunne juutuɗo no woodi ɗon hakkunde ɗon e tettegol. No waawi, henndu no waawi bonnude, kulloy no waawi bonnude, ndiyan no waawi bonnude, marmalle no waawi bonnude, kanu no waawi bonnude. Donc, risque on no ɗuuɗi. Ɗum dagike wo huunde wootere. Yeeygol poƴƴaloy koy. On tigi inna min ko koye poƴƴalo ɗo mi faala, mi tetta e koye fewndo ɗo. Amma bi sharti tabqiya, amma jooni mi sooda e poƴƴaloy koy, kono koye wonu ka hoore leggal ton haa koye ɓenndoya, no dagataako. En faami ɗum? Winde mon, winde, winde mon. Ko winde na hoore mum, winde mon. Ko winde, winde, winde de. E min ko signature on tun. Ah, voilà, voilà. Si tawi noon jooni ko yeeydugol leggal ngal hingal rimi, ɓiɓɓe no toon. Si tawi ko poƴƴaloy toso koy, haray koy ɗon ko jokki ko leggal ngal, maana haray ko sooduɗo on jeyi poƴƴaloy koy. Si naa hara, yeeyuɗo on waɗu condition. Si o indi jooni, mi yeeyima ngal leggal ɗo, hingal fiini ma hingal foƴƴi. Yantu mi yeeyima leggal ngal, en termi, en fotti. Mi jonnima mbuɗɗi. Saaro en, awa noon ko ngal foƴƴo, ni piindi ɗo, si foƴƴoyi rimi ɗum anndi ke mi yaha mi tetta. Ɗon na an jeyi, ko min jeyi. Sina hara a wi, mi yeeyima leggal ngal, kono non ko ngal fiini ɗo ko tawaaka. Ɗum ɗon tuma ɗumanno yo ko min hettata. So waɗi condition haray sina. Si en waɗi tun itlaq, mi yeeyima leggal ngal, ko ngal fiini kon, ma ko ngal foƴƴi kon poƴƴale sokoy, ɗum ɗon ko sooduɗo on jeyi. Si woni hingal rimi, ɓendi. Minima mi yeeyima ngal leggal ɗo, leggal ngal. En haldi, en fotti, en soodi leggal ngal. Mi aro yimi a lantetude noon dinɗe ɗen. Ayni, mi soodno leggal ngal. Ɗe ɗo ko ɓenduɗe. Ɗon ko min jeyi ɗe. Ko ɓendi kon, ko yeeyiɗo on jeyi, sina hara sooduɗo on wanno charte. Mi sooda ngal leggal mon docteur. Kono noon, ko ngarrimi ɗo ko fi kala ɓendi haray no tawa e nder ngeyngu, mi inna awa. Ɗo haray ko an jeyi. Sina ɗum si en wowlaali fi ko ngarrimi kon. Mi yeeyima leggal ngal, a soodi ngal, ko ngarrimi ɗon kon ɓay ɓendi hewti tettagol, mi tetta haa mi gayna, mi nana mi ko leggal mi yeeyuma. Anda sen faami? Laaɗo maaki, mo yeeyi leɗɗe tamaro, wa qad ubbirat ta'bir. O wi, "Fa thimaruha lil ba'i." Mo yeeyi leɗɗe tamaro tawi ɗe gorginama, mana ittama, pindi ittama ka dey, ka gori wattama ka dey, ɗe janɗi joni ɗe mbuyni ɗi. Tan maki ɗen dinɗe ɗon, ko yeeyi ɗon je, illa an yashtarita al mushtari, sina hara soodowo, o wanno condition wonde ɗum ɗon kadi ko kanko jeyi. Wa man ba'a nakhlan qabla ta'bir, fa thimaru lil mushtari. Mo yeeyi non ado gorginede, haray dinɗe ɗen ko sooduɗo on jeyi, illa an yashtarihu al mubta, illa an yashtarihu al ba'i, sina hara waɗɗo yeeyi ɗon waɗu condition. En faami ka, en faamaali? Tayyib. O wi ɗo, "La yajuzu bay'u thamarati", dagaaki yeeyugol dinɗe, "qabla an yabduwa salahuha", ko adi feeñugol moƴƴugol majje, "khawfan min talafiha", sabu hulgol taɗe tilfo, "aw hudusi aybin biha", ma heyɗutugol ayibe e majje, "qabla akhdhiha", ko adi hendagol ɗe. Fa an Anasin, ittama Anas bin Malik radiyallahu anhu, qala, o wi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ara'ayta in mana Allahu thamarata, bima ya'khudhu ahadukum mala akhihi?" Andi o wi, wota yeeyu dinde ɗen, ado ɗe hewtude kadi ɓendata. O wi, "Jooni non, si a yeeyi ɗum ko poƴƴaloy, ɗum non boni ado ɓendude. Ko e hoore honɗum haray an yeeyuɗo on ƴettirta jawdi o sooduɗo? Kanko o hendaaki e hunde e juuɗe ma. Jooni mi ari mi soodi ɗo, ya jogi jardin lemne, a jogi ɗo leɗɗe lemne 100. Mi soodi poƴƴaloy ko en haldi ɗo million 10. Mi soodi poƴƴaloy koy, kono ko fanɗi o wonay ɗon wa lebbi 3, si mi waawa tettugol. A hendike million 10 on. Woni lewru e feccere tun, hendu ari, wifi fop doƴƴi, fop boni. Docteur, koddori e Allah. Lemuneje ɗen fop hendu ɗum boni. Lorti fop pitti e leydi. En mbaɗno yurmi. E jooni noon ko e hoore honno ƴettuɗa o 10 millions? An ƴetta o 10 millions huutora, min hay huunde mi heɓaani. Riwaya go o wi, nahal ba'i'a wal mubta. Nelaaɗo haɗi yeeyi ɗon taw yeeyi ɗum, o ñaama jawdi goɗɗo e hoore meere. O haɗi kadi soodu ɗon taw risku jawdi makko, o jonna e hoore ko annda battane makko honno waata. Ɗon dagaaki. En faami ɗum ɗo? Tayyib. An najash. Ko wiyetee ko najash, e ƴuringol, ma ƴurɓingol, ma ƴuwnugol. Ka haala Arab, so a wi najash, ko maƴingol. Jooni so a ari mbaroodi no soomi ɗo, hara haɓata ɗum. Ɗi pompolonto ɗon, ƴetto ɗo ga, ɗi doga. Ɗum woni najash ka haala Arab. Ko faandaa ɗo, wa an yusawima fi sil'ati wa yadfa thamana wa la yuridu shira'aha li yarfa min qimatiha. Ko faandaa ɗo, ko argol terma marchandise mo goɗɗo yoɓani, kañum kadi ara yoɓa. Kono faalaaka soodugol goy, ko fii tun townugol Prix marchandise on hollugol wonde mo jogii valeur. Enen ɗuuɗaaka men, ko Sénégal ɗum ɗuuɗi. Onon nde annduɓe Sénégal ɓen. Si ɓe wiyaama Naja Shara ɓe kamɓe faami. Si Sénégal, si mi ari jooni mi tawi ɗa yeeya ɗum ɗo. Min nene o téléphone ɗo ko jelu, a inni ko 1 million 500. A yeeyi eno iwra ga, no iwra ga. He, o téléphone ko jelu? O mi, ii, o no moƴƴi, mi yoɓi, mi soodi. Hara ko kamɓe, hara ko kamɓe bandi on, groupe gooto on. Fii, min yo mi, si tawi jooni on ari yoɓi, ɓuri ko mi yoɓi ko, oɗa kadi ɓuri ko mi yoɓi ko, min he, ene, yo aɗen wakkilo nani, ko keyeni, nanu laawotoɗa. Jooni kono o watta, non, non, he, potte, puisque minen ɓe mawɓe ɗo, ko ɓe ɗo atti mi wolande, min ko mi jonkol ngol. Ah, mi janfata, mawɓe. Min ɓay ko onon atti wolde, min terte ɓe. Ɓe ɗo ko ta kamɓe ɗo, ɓe no wawi heɓoyde ɗum nokku goo. Kono mi faala wallude. Kono on yoɓay noon haa saba kaari goy, sina ɗum yeeya ɓe. Ɓe anndondiri. Anndi mi wakkiloto, mi encourage to. Jooni noon mi yoɓa. Mi sooda téléphone o, ɓuri prix makko on. Fii ko ɓeeɗa memmini ɓernde an nden kon. Kono mi ƴetta téléphone o, mi yaha, mi tawoya siɓɓe amen. E hannde, Allah arsikilan téléphone hannde. Hey, hannde mi hawrondiri e yimɓe makko baaɓe. Min mi anndu, ayi, ari ɓe jogii waare. Mi, yimɓe ari yoɓi, ɓuri ko mi yoɓi kon, ɓe inni wo ko min ɓe yeeyata. Luttani ɓe kus ɓe yeeyi mi min. E, ɓe ko yimɓe sunna. Ene, ko jelu soorɗon ɗum, docteur? Ko 1 million 200. Iye, ɓe ñaami on. On fotti e bandi. Ɗi 700 000 heɓata ɗi. Hay ndaari sifa on yaali ko gootu. E peleti ko gooti ni. O ko 700 000 yeeyete. So ngaɗi 700 000 mi adna ɗe hay siko ɗi 10. Ye, ayi huɗa ɓen ko waɗi mi. Ɗum ɗi fannude. Ko janfondiro, ko ɗaynindiro. Donc ɗum ɗon dagaaki e nooneeji ɗin fof. Woni wa huwa ko wiyetee najash, an yazida shakhsun, ko nde neɗɗo ɓeydata fi thamani sil'ati, e coggu marchandise, al ma'rudati lil bay'i, weeɓitanaaɗo yeeyugol, wala yuridu shira'aha, kono o faalaaka soodugol koy. Kono o yoɓa tun, o ɓeyda prix ko oɗa yoɓi kon. Wa innama liyaghurra ghayrahu biha, ko fii o ɗaynir goɗɗo goo on marchandise, o faaminay mo jogii valeur. Wa yuraghibahu fiha, o rerɗina mo yo soodu o marchandise, wa yarfa si'raha, o towna prix on. Ko ɗum ɗo wiyetee najash, taarif on. Dalil wonde ɗum no harmi, Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu, o wi anna Rasulallah sallallahu alaihi wasallam naha an najash. Nelaaɗo haɗi ngu ngeygu ɗo, o noone ɗo ngeygu. Nokku go o wi, wala tanajashu, wota on yeeyindir ngu ngeygu ɗo. Ɗaynindirgol terma, yoɓa, tawa faalaaka soodude, fii ɗaynugol faalaaɗo soodugol on, faamina ɗum ɗo no jogii valeur. En faami ɗum ɗo? Donc, haray ko ɗo, ko wiyetee, ko ɓe addani en ɗo, ko telen ka buyu, ka ngeyguuji, ko ɗo ɓe hattini. No toon buy, kono inchallah, e dawraaji arayɗi ɗin, en gayntoya ko lutti kon nani. Jooni aren ka tahaara. Ñoomiten ɗon gokku tun ni ɓay. Waguto on. Da hamana. Yilte ka tahaara ɓaawo. Ko tahaara, tahaara. Kitaabu tahaarati wa salaa, aw baabu tahaarati wa salaa. Kitaabu tahaarati wa salaa. Jooni, janngirgol ɗum kalima, kalima, konngol, konngol no metti fii. Mi sikka ɗon fof ɗo waawi janngude ɗum ɗon, na alaa muskila ka. Jooni mi addana en maana on tun fii no heɓiren ko muuti seeɗa. At-taharatu, so en wi'i tahara laaɓal, ka haala Arab, ko faandi, ko ɓi an-nadafatu wan-nazahatu. Ko laaɓugol anil akdar, yani ko ittugol tuundi. Ittugol tuundi, ittugol tuundi ka ɓanndu mum. No anndi noon tuundi ko nooneeji ɗiɗi. Ko tuundi yi'otoondi e tuundi ndi yi'ataako. Tuundi yi'otoondi ndi ko soɓeeji ɗi. Bawle, e ga'it, dam, e najasat ɗiɗo, ɗiɗo no yi'o. No toon soɓe goɗɗo goo mo yi'ataako. Tayre, e lonngal, Goɗɗo wonata himo tayra, annda o ko tayraɗo ni. Mana o alda e salligi. O salligi ni kono hendu fuutinoke mo. A senda ɗo en ɗo hombo wondi e salligi, hombo woni alda e salligi. Wonduɗo e longal mo alda e longal, ɗen anndira ɗum. Luuɓata, a mettata ɗum haaɗa, a mowlata ɗum tawa no ñaaɗi, anndata ko. Idan, ɗo no sinama tahara, laaɓal, ko ɗiɗo ɗiɗi no. Ko soɓe yi'otoɗo on ittugol mo, e o soɓe ɗa mo yi'atako, e loota, imma salligagol, itta tayre nden, ma lootagol longal, itta janaba o. No ton soɓe goɗɗo go, soɓe wonɗo nder, soɓe ka ɓernde. Soɓe mo Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Innamal mushrikuna najasun." Ɓe shirkoɓe ko ɓe soɓuɓe, no na ɓandu ndu few. Ko finde nden, finde nden no soɓi. Kono na ka ɓandu, ko nder soɓiri. Jon non ɗo enen ko soɓeji ɗin ɗiɗi dow gaaji ɗin, wonoji ka ɓandu ɗin, ko ɗin wonɗen yewte fi muɗum. Jon non ngal laaɓal ɗo, o wi wa fil istilah, istilah koko yimɓe fottani wonde si ɗum ɗo wi'ama haray ko ɗum ɗo faanda. Yani joni, si yimɓe no haldi goɗɗum ɓe ina ɗuma on ɗumantinnike. Kamɓe ko istilah maɓɓe ɓe faami. Yimɓe luttuɓen kañum annda ko honɗum ɗum firi. Si tawi joni a annda Konakiri, haa hannde a kippaali Konakiri. A sifana kadi no Konakiri waɗi. A ari sito an ko sek, a tawi woɓɓe no waɗa ni. Woɓɓe no waɗa ni. Ɓe ko feetuɓe. Istilah maɓɓe, istilah Konakiri on si waɗama ni, haray si taxi no arde ko autoroute, ko autoroute yarata. Min ko autoroute mi faala yaade. Si ko ton o yarata, o ara e daro ƴawa. Hara on waddaali hay fus. O waɗi ni tun ishara, o andi an ko autoroute faala yaade, kan kadi ko autoroute o faala yaade, o ara tun o daro utta baafal ngal naata. Sa waɗi ni, la Niger, ɗo ni on ko Niger. Ni on autoroute. Ko ɗum wiyete istilah. Ɗe panoje, ɗe yiyo ton ka laayi fop. Ko mustalah. Joni, si ɓe waɗi pano on ni, ni, honno ɗo firi? Ɗum ɗo ko firi wonde danger no yeeso waɗu doyi. Kono wowlaka ɗum, awa danger no yeeso waɗu doyi, kono sa yi tun pano on ni, a anday ko ɗum ɗon woni, o triangle ko ɗum ɗum firi. Ko ɗum wiyete istilah. Joni noon, fannu be fannu, karamokoɓe mum ɓen, no woodi toon ko ɓe waɗi, ɓe wiya awa si en wi ɗum ɗo haray ko ɗum ɗo faandi ɗen. Ndaare ka defte ka yoni wi'en ka hadith. Sa a yahi a tawi no windi ɗo ni. Ɓeyna joni. Rawahu nun. Honno firi? Nasa'i. Nden ɗum ɗo ko mo anda fes so ini rawahu nun. Jaga no woodi goɗɗo wiyetee nun. Inni rawahu kha. Ko mbo fanda? Bukhari. Rawahu ma. Muslim. Rawahu da. Abu Dawud. Wona non. Donc, ko ɗum ɗo wiyetee mustalah. On faami? Joni ɗo ka mustalah ɗo, si nama laaɓal ko fanda ko ittugol tayre, ma ɗum ittugol soɓe e ɓandu. Joni non, ɗan ndiyam, ko ɗan ittirte soɓe ɗen, ko ɗan towntirte tayre nden ka. Ɗan no mari pecce tati. No woodi ndiyam laaɓuɗam fes, ndiyam laaɓuɗam poy. Ɓenna alma'ul qarahu, ndiyam laaɓuɗam poy. Ma ɓen alma'ul mutlaq. Weri tan, si min ni addani non ndiyam. Alma'ul qara. Alma'ul qarah. Qarah. Al qarahu. Alma'u al qarahu. من هو الباقي على أصل خلقته. يعني الباقي على أصل خلقته. Heddorɗan no Allah tagirnoɗan non ɗan waylaka. Ko ni imma al-ma'ul mutlaq, al-ma'ul garah, al-ma'ul baqi ala asli khilqatihi. Ɗan ɗo huwa at-tahuru fi nafsihi al-mutahhiru li ghayrihi. Hiɗan laaɓi, kanjan e hoore majjan ɗan laɓɓine kadi. Ɗan salligete, ɗan lotte longal. Ɗimmun ɗum ko al-ma'u tahiru. Ko ndiyan laaɓuɗan, kono la yutahhiru ghayrahu. Ɗan laɓɓinta goɗɗum go. Huwa al-ma'u alladhi khalatahu tahirun fa ghayyara ahada awsafihi. Ko ndiyan ɗan tawata ɗan jillondiri e ko laaɓi. Kon ko laaɓi ko ɗan jillondiri, wayli sifa gooto e sifaaji ndiyan ɗan. Ndiyan no mari sifaaji tati. Mbaadi majjan on, dakamme majjan on, urngol majjan on. Ɗiɗo tati, si ko laaɓi jilli e majjan, waɗi batte e mum, tawi sa lunnike ɗan, kon ko jilli ɗon luuɓitay ton. Ma sa ndaari a taway no fungintiniɗan, ma wojjiniɗan, ma ɓawliniɗan. Ma taw sa maɗɗike ɗan tawan no lammita, ma no haaɗita, ma lewñita. Ɗum ɗon haray, ɗum ɗon bonniɗan fii gollitirgol dewal. Kon ko laaɓi ɗon, wano ɓiraaɗan, wano kosan, wano njuuri, wano nebban, ainsi de suite. Wa halumma jarra, wano non, wano non. Ɗan ɗo hiɗan laaɓi, kono ɗan laɓɓinta. Maana hiɗan gollitire ka aadaaji meɗen, hiɗen defira ɗan, hiɗen wuppira ɗan, hiɗen yara ɗan, kono ɗan salligata, ɗan lota ka longal. Tammun ɗum ko ndiyan soɓuɗan. Ɗan no gollitirtaake few. Huwa al-ma'u alladhi khalatathu najasa fa ghayyarat aw fa ghalabat ala ahadi awsafihi. Ko si soɓe jilli e ndiyan, wayli ɗiɗo sifaaji ndiyan ɗin tati. Jooni ɗan ndiyan laaɓuɗan. Al-ma'u tahur. Ndiyan salligete ma lotta longal. Yumkin yakuna nazila min as-sama. No wayi hara ko ka asama ɗan saaƴi. Tuɗi ɗan saaƴi ka asama ɗan ko ndiyan laaɓuɗan laɓɓineɗan. Aw jariyan alal ardi, ma ko dogojan ko hoore leydi ɗo. Ndiyan caangol, ndiyan ɓunndu. Aw nabi'an min al ardi, ma ka ka nder leydi ɗan woni e pullitaade. Wano ndiyan koloyru, ndiyan forage. Hay si tawi ɗan tuuni, bi maana ɗan waɗi loope, mbembeegu. Ma jooni ko diidum, no caaɗin taƴirta ni ceeɗu, kaaki unto e muɗum, yoosa ton, haa tawa ɗan niɓɓitiino. Ma tawa ɗan luuɓi, batte haako kon. Ma sa maɗɗike ɗan tawa ɗan lammi ka hunduko, tawa ɗan yartaako. Ɗan no sallige, na ella. Ko wano noon ndiyam beeloy, si tawi neeɓi, ɗan neeɓi dembugol ɗon kori kori on, e kibi kibi on, e ɗuma on, ɗum ɗon fof joue e majjan. On ɗum ɗon hatta, puisque ɗum ɗon ko ndiyam wondi e muɗum wawata seedude. Ndiyam e leydi no humondiri. Puisque ko ɗon woni miran ndiyam ɗam. En faami? Jooni noon si goɗɗum jilli e majjan, ko laaɓi. Kono, lam yaghlib ala ahadi awsafihi. Innen ko ɓiraaɗan, ɓiraaɗan jilli e ndiyan ɗan. Jooni a jogii ɗo paaniwal ndiyan, tankonwal ndiyan. Goɗɗo ƴetta ɗon, wona cinte tati, nayi, ɓiraaɗan sintina ton. Taw sa ndaari, ene pellet o sintini ka ɓiraaɗan na. On ndaara, tawa anndataako. Maɗɗoɗaa ɗan, anndataako. Lunnoɗaa, luuɓitata, ɗan ɗon no laaɓi, ɗan ɗon gollitirte. Sawa'an balaga qullatayn aw lam yablugh qullatayn. Taban hay si ko soɓe, jilli e majjan, soɓe seeɗa ni, ndiyam buy, watta batte fes, ɗum ɗon ella ala, ella ala. E Imam Malik e Abu Hanifa inni, ndiyam ɗan, ɗan ɗuuɗi, ɗan yoni qullatayni, ɗan yona qullatayni. Si tawi soɓe on waɗaali batte e majjan, waylaali gootel e ɗi sifaaji tati, haray ɗan bonaali. Innen cintun coofe, 5 millim coofe, wattaama e 40 litres ndiyam, watta batte. Fii kala 40 litres ndiyam, hara yonaali qullatayni. Sen ndaari en tawi waɗaali batte, ni ka uurengol, ni ka dakamme, ni ka mbaadi, ka Malik, Abu Hanifa, hiɗan sallige. Imamu Shafi, Imam Ahmad, hiɗan salligataake. Ko fof hara ɗan hewti qullatayni. Qullatayni ko telen 60 litres. heɓi dow. Ɗo woni farqo hakkunde maɓɓe. Parce que jooni, kamɓe ƴetti oɗo mafhum, oɗo hadis, Nulaaɗo maaki, "Idha balagha al-ma'u qullatayni la yahmilu khabathan." Si ndiyam hewti qullaaji ɗiɗi, a rondotaako soɓe, ɗan soɓata. Mafhum on, si ɗan hewtaali ɗum, ɗan soɓay. Kono mafhum mukhalafa ɗo, yani, kharaja makhraj al-ghalib. Mafhum al-mukhalafa, idha kharaja makhraj al-ghalib, fala mafhuma lahu, aw fala yakunu dalilan. Tayyib. Ndiyan gollitiraɗan fii laaɓal. Mi salligo jooni ndiyan mi luttina. Tere an ɗen ƴaari e ndiyan ɗan. Est-ce que ɗan ndiyan goɗɗo goo no waawi arde salligo ɗan? Maa ɗum si mi mari ɗan haa e waktu goɗɗo goo miɗo waawi ɗan salligaade? Jumhura inni hii, Abu Hanifa, Malik, Ahmad, ɓe wi no sella. Imamu Shafi'i wi o sellata, puisque ɗan woni ndiyan bakkaatu. Ɓay jooni sa salligaade, tere maa ɗen, ndiyan ɗan lootay bakkaatuuji tere maa ɗen yaada e muɗum. Ɓe a inni ɓe, Imam Shafi'i, bakkaatu yi'ataako, bakkaatu tuuninta fes. Selli gonɗan non no waawi gollitireede. Tayyib. Aren fii salligi. Salligi on, al wudu'u, taban ma'khudhu min al wada'a. Wudu'u ko jalbeendi, ko hentagol. Ɓe waɗi ɓaawo mon ɓe ƴeetaaki on. Ko jalbugol. Wudu'u ko jalbugol ka haala Arab. Ko faandaa ɗo, ko laaɓal ndiyan yankowal no yowiti e tere hertiiɗe. Golliree yeeso hertiingo. Maanaa, si innama salligi, no, ya Cheikhna, no wayi? Ne. Alhamdulillah. Si innama salligi no anndaa ko ƴettugol ndiyan huutora e tere hertiiɗe, na ɓanndu ndun fuu. Ko yeeso ngon, e juuɗe haa ka coɓɓuli, e maskugol hoore nden, e maskugol noppi ɗin, e lootugol koyɗe ɗen haa ka senngo dow korɓulle. Ko ɗum ɗo woni salligi. Ɗum ko huunde ko annduɗon ɗum ɗo ko ni masail. Antum darastumuha wa tutabbiqunaha kulla yawm. Lakin madama kutiba, yani namurru biha murra kiram. O addi sifatu wudu, ma yahtaju an naqra hada. Ka. O wi ɗo, honno salligorte, ko yonti anniyo salligi on tawa. Kala ko on tigi anniyaaki, o mara baraaji. Mi waɗani ɓe ɗa misal. Salligi mo anniyaaka. Ko hombo waɗanta mi taswir salligi mo anniyaaka? Honno goɗɗo salligorto salligi tawa o anniyaaki? Wala so on tigi forsaama, goɗɗo in ƴetti jooni aala inni, sa salligaaki mi warete jooni. A salligori fii tawa ware. On no salligi a juulirtaama. Ma hon ɗum kadi? Ma yejjita salligoɗaa. Min mi heɓii ɗum. Juuɗane no moddi nebban ka chambre an. Douche no ɗon mi yahi fii sooɗagol. Mi waɗi sabunde, mi sooɗi nebban an haa mi gayni. O nde mi yaltugol, ɓay ko ɗon mi wowi salligaade, ka lavabo, mi salligi. Haa salligi on gasi. Ka mi lootani kon koyngal nanal ngal ɗon, mi ɗuman, mi naafi salligi mi naatuno. On no salligi mi juulirtaamo fes. Hay si tawi jooni mi gayni ɗon tun noddina, on ɗon salligi juulirtaa. Parce que na, mi anniyanoki salligagol. Min ko mi naatuno ko fii sooɗagol. Kono haqqille an hucci fes, ɓay ko mi wowi ka mi naatuno wo, mi salligoto. Mi waɗi ko wowi kon. Idan on salligi ɗon, ko be on tigi anniyo, ɗimmun ɗum, ko o yinnay innde Allah. O wi'a bismillah. Sabu on ɗum anniye on, be tawe, ɗanno maaki, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Golleeji ɗin ko taskorte, ko anniyeeji ɗin. Neɗɗo ko o mari njoddi e golle makko ɗin, ko bir ko o anniyi ko. Hanki, ɓe hino men ɗo wonde ma, ɓe lanndino ɗo ko honno anniyorte. Karam ko ɓe wi'i men habba seen ɗo. Voilà, on yi ko on anniye, ko anniye ko décision, anniye wowlataake. Anniye ko fiɓugol ka ɓernde ma. Ene jooni, so on faala yahude ka maakiti ɗo jooni. Honno anniyorto yahugol ka maakiti? Ko desingol ko. Ma so on anni dawgol ka ngesa. Jooni janngo on daway ka ngesa. Honno anniyorton? Rabbi ka ɓernde mi fof. Voilà. On tigi ta jooni hara mi annike ɗo mi fiɓi annuye. Janngo bimbi, subaka mi yahay ka ngesa. Haray kadi mi naɓora himpaare nde, mi naɓora e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ko décision ka ɓernde, ko ɗum woni annuye. Min ɗo ko ɓe lanndino, a darike, a darnani julde nden. Julde nden a fewtani. Ko honno anniye wonirta ɗon? Ko ɗum, ko desudugol ɗon, ɗon fewndo ka townata juɗɗen ɗon. Ko ɗon fiɓata ka ɓernde ma wonde hiɗa juulude o waktu farilla ɗo. Naam. Fii ɓayno Allah no farli ɗum e hoore ma. Himo fodi kadi baraaji. Fii a waɗu ko o yamiri ma ko, heɓa ko o fodu ma ko. Ko ɗum. Naawigol, "Allahumma inni nawaytu salata dhuhri, salata Abi Bakrin. Allahumma ahsin wuqufi bayna yadayka. Allahumma." Sa ɓe si ɓe towni juuɗen ɗo. Ha, e mono mono ɗon, ha. Anniye wowlataake. Tawi. On tigi wiye, na fus. Taw tun no laaɓi. Ka douche interne. A wiye bisimilla, na fus. Tawi. O wi si ɗum feƴƴi, on tigi loota, o sooɗo, loota newe juuɗe ɗen laabi tati. Si ɗum feƴƴi, ma yatamadmadu wa yastanshiqu thalatha marratin wa yanthuru al-ma'a min anfihi bi yasarihi. Si on tigi sooɗike laabi tati, o ñeɗa ndiyan ɗan, o wuyɓo. O wuyɓo, o sortino, ñeɗan nde wootere. Waɗa ni. Woni goo. Ɗiɗi. Tati. Neɗɗo gerdini. O waɗi kadi honno? O ñeɗi ñeɗande wootere. Ñeɗande wootere. Waɗi fof laabi tati. Kono si naara ko mo juuɗe mum, wa juuɗe yette soɓɓe. Ara ko ɓuri moƴƴude yonti waɗi ñeɗale tati. So gayni ɗum, o loota yeeso makko ngon laabi tati. O waɗi ɗo haddul wajhi tulan. Yoni yeeso kon, yeeso ko ɓorde honto heɓi honto. O wi ka jundi, ko ɓorde ka leeɓi hoore nden. Ko aada yaari kon, ko fuɗɗoto fuɗɗude ɗon, ko ɓorde ɗon, haa ka wokkude ɗon. O wi jundi ndin ko ɗum ɗo. Ɗo ɓan yanji ndin ko nowru e nowru. Jooni noon, ka leeɓi ɗin fuɗata ɗo, aada on ka yaari ɗon. Woɓɓe teleeɗe wano woɓɓe goo, ɓe mi anndi ka woni, sukundu ko ga fuɗɗi. Na ga wonti fuɗɗoto lootude, o loota ɗum ɗo fof fii sukundu alaa. Woɓɓe goo, sukundu cippi ko joltatiinde ɓe, no ari fayde haa ka ga. On ɗon ko honno wiyete? E jantinoke ɗum ɗon. Ko honno wiyete? Joltatiindeejo, honno wiyete? Ka Arab. Mo sukundu mum ari haa fayda ka tiimeelooji ɗo. Honno Arab wiyata ɗum? Al aghammu. Al aghammu. Al aghammu. Taban jogirteede de ko al aslah. Al asla. Al asla. Al asla. Al agham. Al agham ko joltatiindeejo mo tiinde muɗum. Mana jooni noon agham joltatiindeejo on, o loota e sukundu ɗum ɗo. Bi maana ɗiɗo kolli nayi ka waaloto ɗon, embere ɗiɗo. Ɓorde tiimeelooji ɗin ɗo heɓi dow ga. Ka honɗum no e nayiɓuru ɗum hatti ɗo, ɗum ɗo on ti lootay. Foti no waɗi leeɓi, foti waɗa leeɓi. Dow ga foti alaa leeɓi, lootataake. Ɗum ɗo woni yeeso ngon, o wi, min manabiti sha'ri ra'sil mu'tadi, ɓorde ka fuɗugol leeɓi hoore, ko woowa kon, ko ɓuri yimɓe, ɗuuɗde kon yimɓe, ila man hadara min al-lahyayni wa dhikn, haa ko cippoyi kon ley e baga kenkeeje ɗen, e wokkude nden. Wal lahyani azmani fi asfalil wajhi. O wi lahyan ko ƴi'e ɗiɗi wonɗe ka ley yeeso, ɗum woni ɗe baga kenkeeje. Jooni o wi ahaduhuma min jihatil yamin wa thani min jihatil yasar. Wa dhiknu majma'ahuma. Dhiknu wokkude nden ka ɗe fotti ɗon kanje ɗiɗi. O wi wa sha'rul lihiyati min al wajhi. Leeɓi waare nden ko e yeeso ngon jeya. Fa yajibu ghasluhu walaw tala. No waɗɗi lootugol waare nden, leeɓi waare nden, hay si juuti. O wi, "Fa in kanat lihiyatu khafifata sha'ri," si tawi waare nden, leeɓi mayre on no ɗewli. "Ghasala batinaha wa zahiraha," o lootay ko nder on wo, ko feeñi kon wo, mana hay guri ngin ka leeɓi ɗin fuɗi ɗon, o lootay. Si tawi hara sa waɗi ni a haynoto, mana leeɓi ɗin sukka ha, tawa a haynoto kadi fuɗi ɗon. Guri ngin, ɗum non wonti lootay fop wokkude nden fuu. O wi, "Wa in kanat kathifatan," si tawi no waare nden no sukki, ay satiratan lil jildi, hara leeɓi waare nden no suuɗi guri ngin ka leeɓi ɗin fuɗi ɗon, wajaba ghaslu zahiraha, hara wajaba ghaslu zahiriha, hara no waɗɗi lootugol ko feeñi kon e waare nden. "Wa yustahabbu takhlilu batiniha," kama taqaddam. No yiɗa jartugol nder mayre, waɗa ni kolli ɗin takhlil, ko ƴettugol kolli ɗin naata ka nder waare ga, fasa fasanno. On faami? Tawi, "Wa haddul wajhi ardan," e keerol yeeso ngon, yeeso ngon ko ɓorde honto heɓi honto ka yaajugol, andi wolɗo ka juutugol. Yaajugol ngon, o wi, "Min al udhuni ila al udhun." Ko nowru e nowru. Sabu Malikankoɓe ne jogii kun ɗo, wono kun ɗo, hakkunde nowru ndun e waɓɓugo ngon ɗo. Kun ɗo ko honno kun wiyete e Arabu? Andi kun ƴiwu funtu kun ɗo. Ko hakkunde kun ƴiwu funtu kun ɗo e nowru ndun ɗo. Kun ɗo ber fayda ka hondu waaloto. Hono ɗum ɗo Arabu wiyata ɗum ɗo? Ko adhar. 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 Jooni noon, o adhar rento ɗon. Jiwo mo meeɗaaka yiideede. Ko wiyetee ko adhra. Fayda ko fof ɗum no ɓattondiri. Adhra'u. Adhra'u. Ɓen tukulooɓe wiyata pelen melo. Yani jiwo mo meeɗa yiidude e gorko. Ma ahlaha. Weli. Joom mo yiidaali e gorko haa hannde. Tawi ko ɗum on tigi jombi, haray ɗum ko yettude Allah ka. Ha, ma asabahu. Jannguno saa'i go e journal. Debbo portojo. O jaɓaali yiidude e gorko few. Tawi no annda. Ari noon ƴamugol mo. Teŋe makko on ko 5 millions de dollars. Ko ɗum wonno teŋe makko. Seede fof no yiɗi ko moƴƴi kon. Hay bonɓe ɓen faalaaka ko boni. Ɗum woni adra. Idan kun ɗo Malikanko ɓen woɓɓe no wi, ɓe wi kun ɗo si tawi nane, tawi sukkundu fuɗa e makko, ko, si tawi sukkundu fuɗa e makko, nayi kun loote, ko yonti addu haa ɗo. Kono ko selli kon, ko haa ga, ko hay, ko woni riwaya ɓurɗo sellude on e mazhab Imam Malik. Tayyib. Na haka makko ɗo, yeeso makko ngon galore de. Ii, kamɓe ni si tawi wano ɗin karan kamɓe on ngol no woodi. Kamɓe mbi karan kamɓe on ngol na ya lootu. E riwaya. On ɗo riwaya noon ƴettaka goy. Ɓe wi ko ɓorde kun ɗo ni ɓerɗum ɗo. Kamɓe ni joni wajju. Si tawi joni ɗo gaɓɓuɗe no ƴuufi, ko haray kun ɗo ɓaawo ga arena. Ma kamɓe wi ni wajju, sa fewtodiri e goɗɗo, ko yi'ata kon e yeeso makko ngon, ko ɓerɗum ɗon lootete. Kala ko wirni kon haray ɗum ɗon tawaka. Kono ko wiɗen ɗo ko ɗum ɗon ɓuri sellude. O wi wal udhunani min ar ra's. Noppi ɗin ɗiɗi, ko ka hoore ɗi jeeya. Wan no woodi wiiɓe, e tabi'ina en no woodi wiiɓe, noppi ɗin, hiɗi senditi. Yeeso on ga, ko yi'oto kon sa fewtodiri on tigi. Ɗum ɗon ko ya lootude yeeso. Mana kamɓe, lootugol ko ɓorde kaakol nowru ndun ɗo, ni, ni, haa hewta hoore kaakol ngol ɗo. Ɗum ɗo fof lootete. Ɓay, ɓe wi wajhu ko reenuɗa e makko kon. Ɓaawo ga noon, nde ya masko e hoore nde maska ɓaawo ga tun. Kono naa noon. Noppi ɗin ko ka hoore jeeya, a maskiday noppi ɗin e hoore nden. So a maski hoore nden ɗo, en aroyay maska ɗon kadi noppi ɗin nder gaawo, ɓaawo gaawo. Tayyib. Si ɗum gasi, o wi loota juuɗe ma ɗen ɗiɗi haa ka coɓɓuli. Summa yaghsilu yadayhi ma al mirfaqayn salasa marrat. Lootugol juuɗe wondude e coɓɓuli ɗi. Mana coɓɓuli ɗin ɗo a lootay. Soɓɓundu junngo ngon ko lootetee ɗum. Na yaddu haa ɗo tun hatta ɗo. Feƴƴina e ɓaawo ga. O wi wa haddul yadi huna min ru'usil asabi ma al adafiri ila awwalil adudi. Wo, yani, juuteendi junngo ngon ɗo, ko wiyetee junngo ngon ko faandaa ɗo, ko ɓorde ka hoore kolli ga hara peɗaali ɗin no tawa, haa fuɗɗoode cemlal ngal ga, ɗo ko wiyetee cemlal, enen wiyeten pallardi junngo. Haa fuɗɗoode mum nden, bi maana a feƴƴitay ɗo soɓɓun ɗun ara dow ga. Khilafan li Abi Hanifa. O wi, "Wala budda an yuzila ma aliqa bil yadayni qabla al ghasli min ajinin wa tinin wa sabghin kathifin ala al adhafir hatta yataballagha bi ma'il wudu'i." O wi feere alaa non. Aɗa on tigi lootude junngo ngon. Kala ko noti junngo ngon, on tigi ittay. Ko noti junngo ngon, o wi wano jooni, wano conndi, ajin, wano farin. Wonde ɓe juɗooɓe bireedi, farin on tamoto ka junngo ɗo yorta, waɗa koɓolal. Ɗum ɓe on tigi itta ɗum taw so salligo. Ko non ɓe pentirooɓe ɓen, wonde no pentiro no waawi notaade ɗo hara ko peinture huile, hara no mari koɓolal, tawa jaɓataa ndiyan ɗan feƴƴa hewtoya nder ton, ɗum a ittay ɗum. Ko non si ko leydi, leydi kadi no waawi notaade ɗon yoora, tawa jaɓataa ndiyan ɗan feƴƴa ɗon hewtoya ley. Tawa salligo to a gayna sa ittii ɗon, tawa nde ley ton no yoori. Ɗum ɗon bee itta. Ko non sabu ko ariyaaji ko ɓe rewɓe pentirta kolli mum ɗin, peɗaali ɗin, ɗum ɗon kadi bee ittee fes. En faami? Maana kala ko haɗata ndiyan ɗan hewtoya guri ngin ko bee itta ɗum ɗon. Ko salligi ɗo. Nande fii ko salligi ɗo. Mi yeyno. Yeɗa na hunduko kon laabi tati. Yeɗa no yakkinal ngal nde wootere. Tawa ko serti. Ɗon min mi yaal ɗum ɗon. Ka yonugol no yona ɓay, so on ti hara wiyete o wiɓike o sorkinike. Kono wiɓagol ngol feere, sorkinoyo feere, ka beñe ɗalle. Mon sunna o na non woni. Na non no yona, ka ijisa. Parce que fof ndiyan ɗan hewti, ka ɗan duwa hewtude ɗon. Kono wattugol batte Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko non ɓuri moƴƴude. Tayyib. So on ti gayni ɗum ɗon. Summa yamsah kulla ra'sihi wa udhunayhi marratan wahidatan bima'in jadid. Na masgol lootugol kam. Lootugol junngo, masa, lootugol junngo. En kadi lootande arande ni. Addu haa yetta ha lootugol ɗo. Ɗon kadi no yaade ɓindi. No, ka lasili lootande, ko lootande tati. Lootande aranere nden, yonti huttintin junngo ngon ngo fof maggo. Fof, hara ko noon farilla on. Haa yalta. Haa yalta. Ko on ti sooɗinoo ko, nden sooɗande nden ko nde sunna. Ko bee si mo lootde junngo ngon, ɓaawo o looti yeeso makko, ɗum ɗon, ko bee o lootta ɗum ɗon kadi, lootande farilla nde. Haa hewtoya. Ɗo yon, ɗo no ɓuuɓi, kono ɗum ɗon yon, an ɗon ndiyan, ko ndiyan sunna. Yonnoɗan ɗo ndiyan, ko ndiyan farilla, ko junngo ngon fof. Kono wasi o wi ko ɓorde ka kolli lootugol junngo ngon. Hara na sooɗagol ngol. O wi ka hoore kolli ga haa hewtoya ga. An anndi ko ga fuɗɗorta yaara ga, ko ga fuɗɗorta yaara ga, ko honno gertata, almemi yon junngo fof ngo ɓuuɓi. Nder e ɓaawo. Tayyib. O wi o maska hoore nden fof e noppi ɗin nde wootere. Hara ko ndiyan kesan kadi, hara na ko junngo ngon ɓuuɓunoo kon ko heddi ka lootugol juuɗe. Anndi feru ko lootta juuɗe ɗen, a jan lootugol juuɗe ɗen. Newe maa ɗen no ɓuuɓi. Na ɗe no maskirta hoore nden e noppi ɗin. A waɗa e ndiyan kesan kadi. Naam. Maskira hoore nden. Wano Maalikankoɓe ɓe inni kadi fii noppi ɗin, ɗin kadi waɗante ndiyan feere. Kono ɓay Nelaaɗo maaki noppi ɗin ko ka hoore jeya. Ndiyan ɗan maskirɗa hoore ɗan, ko ɗan maskirta kadi noppi ɗin. En faami? O wi laawol gootol. Ko hombo innino hoore nden ko laabi tati maskete? E almamiɓe nayo. Goɗɗo goo no wi ɗum. Hombo? Imaamu Shafi'i. Est-ce que mo jogii dalil? Ii. Hadith Usman ibn Affan, o wi, "Tawadda'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thalathan thalathan." Nelaaɗo salligike laabi tati, tati, tati. Donc holli ko fof ko tati, tati o waɗi. Fi kala ko ɓuri lollude kon ko nde wootere on. O wi, "Wa sifatu mashi ra'as", sifa no hoore maskirte. O wi, "An yada'a yadayhi mablulatayni bil ma'i ala muqaddami ra'sihi wa yumirruhuma ila qafahu." Summa yarudduhuma ila al-mawdi'i alladhi bada'a minhu. Ko yon tigi juuɗe makko ɗin yo ɓuɓɓinde taw, ɓuɓɓina ɗe ndiyam. O agga ɗe ka fuɗɗoode hoore ɗo, ka hoore tiinde. O naɓi, yumirruhuma, o naɓira ɗe, o daasa ɗe, o naɓa ila qafahu, haa ka hoƴƴudu makko. Summa yarudduhuma ila al-mawdi alladhi bada'a minhu. On tumaati o artira ɗe haa ka nokku ka o fuɗɗorno ɗo. Maana ni, tuggindira hoore kolli ɗin, o agga ka hoore tiinde ɗo, ka sukun ɗum fuɗɗi fuɗude ɗo, kolli gori ɗin wona ka ɓaawo noppi. O naɓira ni haa o hewtoya ka hoƴƴudu ga, o yiltita haa ka o fuɗɗorno ɗum. O gayni. O wi noon masgol noppi ɗin, summa yudkhilu usba'ayhi as-sabbabatayni min khirqay udhunayhi wa yamsahu zahirahuma bi ibhamayhi. Kolli makko ɗiɗi sapporɗi ɗin. Enen wiyeten sapporɗi, kamɓe ni yennirɗi. Kamɓe ndu ɗo Arabe ko sabbaba, sabba. Yenni. Sabbahu yasubbuhu sabban. La takun sabbaban. Ko waɗi, ko heewi kon, ko e ma on tigi wowlo yenna. Ɗi huunde kaari, ɗi huunde kaari. Ma o, sa yi goɗɗo jooni ɓaawo tum waɗini. A yennu, ay, o yenni lan. O yi mo yennude lan. Hay so na hito ngon ka, sey mo sappo ma waɗani. Ɓe kamɓe yennirde. O yennirde ɗin ni, o naada ɗi ka budde noppi ɗo. O wi kolli gori ɗin, o maskira ɓaawo noppi. Ɗum ɗo woni ɓaawo no, ɗum zahir, ko feeñi kon. Ɗum ɗo woni ko suuɗi kon. Maana sappordu ndun maska ko suuɗi kon nder, hondu ngordu ndun maska ko feeñi kon ɓaawo ni. Kono na be on tigi cukunno ɗum wiyani won. La, sani tun gayna. An bayna zahirihima wa batinihima. Zahirihima wa batinihima. Zahir on, ɗum ɗo ko zahir. Eyi, eyi. Ah, ɗum ɗo ko batin kam. Ɗum ɗo ko zahir. Eyi, eyi. Ɗum noon nder may fof, nder mawru ndu fof yo ɓuuɓu. No, na e ɓuuɓude ko maskugol wiyaɗa. Maskugol. Ni maskugol e lootugol no serti. Ɗon no jiɗi buy. Lootugol ngol ko be fof ɓuuɓa. Maskugol ko nokkeeri go, partiji go. Ɓay ka hoore nde jooni, an maskugol hoore nde, est-ce que hoore nde fof ɓuuɓay? Al mashu takhfifun. Naam. La yalzamu al umum. Aw la yalzam minhu al umum. Maskugol ko no foygintinna, no hayfina. Na be fof ɓuuɓa. Ni tun. Lanni. Ɗo no imo suɓina. Si mo faala o naɓida nde wootere, ala fo wani. Si mo faala o fuɗɗora ndu ñaamurɗo, o watta ndu nanurɗo. Tayyib, so gayni ɗum, summa yaghsilu rijlayhi thalatha marratin ma al-ka'bayn. On tumaati o loota koyɗe makko ɗen ɗiɗi wondude e korɓulle ɗen. O wi, "Wal ka'bani humal azmani nati'ani fi asfali saq." Ko wiyete Ka'abu, taban Ka'abu koko towti. Ko ɗon suudu Kaaba ndu wiya Ka'aba. Ɓay ndu toowi. Koye paɗoy, koye rewɓe ɓornoto ceke ceke hoy, ni do hara teppere no waɗi ni a sikkay ndangujo, koy ko wiyete ko Ka'ab. E wo ko ɗe, ko ƴi'e ɗiɗi wonɗe ka ley belerru funtuɗe. Naati koko funti, koko yaltiti. Ɗe ƴi'e wonɗe ɗo. No woodi wiiɓe Ka'ab, wonde ko ɗum ɗon woni Ka'ab, ɗum ɗo. Kono ko selli kon ko ɗum ɗa. O lootida ɗum ɗon, o yani o ƴawa haa o ɓattoyo ka belirru. O wi, "Man kana maqtu al yadi aw ir rijli fa innahu yaghsilu ma baqiya min adh-dhira'i aw ir rijli." Mo tawata junngo mum no taƴa, ma koyngal mum no taƴa, o lootay ko lutti kon. Fa in quti'a min mafsili al mirfaq, ghasala ra's al adudi, wa in quti'a min al ka'bi, ghasala taraf as saqi. Si tawi jooni na eɓɓude am, no Pullo Fuuta, na eɓɓude am. Jooni ko lootino ko ɓorɗo ɗo heɓi ɗo. Si tawi no taƴi hakkunde ɗo, no lutti ko duwano looteede, ɗum on tigi lootay. Si tawi ko ɗo solɓiti, o lootay hoore ɗum ɗo on seeɗa ni, gokku ni ɗo. Ko noon kadi, ka teppere ɗo na eɓɓude an. Si tawi ɗo taƴi jooni, O lootay ko lutti ɗo kon, ɗum ɗo haa ɗo. Si tawi noon ko ɗo solɓiti, o wi o loota fuɗɗoode beler ndun ɗo. Si tawi noon jooni innen ko ɗo taƴi, na eɓɓude an. Ɗon hay hunde, hay hunde. A hunde alaa ko loote. Si tawi ko ga taƴi, hunde alaa ko loote. Jooni noon si tawi hara neɗɗo, hara nde newre ɗo, hara ɗum ɗo fof alaa, newre nden no siŋi ka balawal ga. Ay no woodi woɓɓe goo ko non ɓe wi. No waɗɗi lootugol newre nden. Parce que newre nden koko lootete fii kala ɗo falawal ngal alaa. Ko melen. Ani ko keri hunkun tun. Melen on falawal alaa. En faami? Fii honɗum? Wasi on ti lootay kon ko lutti ɗon. Li qawli ta'ala, "Fattaqullaha mastata'tum," hule Allah fodde taaga. Qawli sallallahu alaihi wasallam ko maaki ɗon, "Idha amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum." Si mi yamiri on yamiroore, are e yamiroore nden fodde taaga mooɗon. "Fa idha ghasala baqiyatal mafrudi faqad ata bima stata'a." Si o looti ko heddi kon, ko farlano lootagol kon, beru ko luttiti ɗon kon, haray o waɗi ko taagana kon ga. Ko iwi yahi kon, o ɗaɓɓitoy ɗum o addoya. Kono beru ko lutti ɗon kon, yo lootu ɗum ɗon. Si tawi noon hay fus lutta e ko duwano looteede kon, wonde fawaaki mo. Laysa lahu mahal, haray place alaa. Tayyib. O wi, "Summa ba'da al-faraghi min al-wudu'i ala sifa allati dhakarna," ɓaawo gaynugol salligi on e o sifa mo jantiɗen ɗo, "yarfa'u basarahu ila samai," o ɓanta gite makko ɗen, o ndaara ka asama dow. "Wa yaqulu ma warada nabi sallallahu alaihi wasallam min al-ad'iyati fi hadhihi al-hala," o wowla ko joli kon e Nelaaɗo e du'aaji e o alhaali ɗo, fewndo ɗo. "Wa min dhalika," no jeyaa e ɗin du'aaji kon Nelaaɗo ko filla e Nelaaɗo, on tigi na, "Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'alni min at-tawwabin, waj'alni min al-mutatahhirin. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk." Ɗo woni kadi du'aaji goɗɗi goo. Kono si ko ɗum ɗo tun o yondinori haray no gayna. Tayyib. Ko ɗum haani. Kala naato e hurgo, no haani ka woni, "Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith." So yaltu ene, "Ghufranak." Tawi babul ghusli, dambugal fii longal. O wi, "Al-ghuslu," ko wiyetee longal, "huwa isalul ma'i ila jami'i zahiril jasadi bi niyyatin ma'a dalki wal muwalati." Ta'riful ghusl, ko ni o addiri. O wi ko wiyetee longal, ko hewtingol ndiyan ɗan e ko feeñi kon e ɓanndu ndun fop, wondude e annuye, wondude e yiggugol, e jokkindirgol waɗa nde wootere hara na loota fowto, loota fowto. Ko ɗum wiyetee longal. Ɓanndu ndun ko feeñi kon fow, na nder de, maana wiigo jooni nder duburi on ma nder gite ɗen ga uddita e ndiyan ɗan loowa ga ɗumanno, ma ka kine waɗa e ni loowa ga. Ko ko feeñi kon. Kono hunduko on ɗo, ɗo ko ko feeñi. Woni be hunduko on be on tigi o wuyɓo. Seeɗa hunduko on ko ko feeñi. Si hiɗa hoori, ɗa waawi wuufude ko ñaametee ka hunduko ma. Ko keerol ngol ko ga woni. Ko ɓurɗo ɗo heɓi de ga woni ko suuɗi ko. Ɗo on ko ko feeñi. Ko ɗum ɗo wiyetee longal, wondude annuye. Si tawi jooni on tigi anniyaaki, haray longal ngal, ngal sellaali. En wiino, Nelaaɗo maaki, "Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa." O addi ɗo mujibatul ghusli. Ko honɗum waɗɗinta goɗɗo lootagol longal? Hunduko kon ɗo, so tawi toon e ɗo. Nder. Be on tigi wuyɓo. On tigi wuyɓo. A anndi hunduko on ko feeñi, pise jon Islam wolde, hara yo reeni nder ga. Watti kadi, si miɗo hoori, ɗan waawi maɗɗaade ɗo goɗɗum, mi tutta hara korkam bonaali. Si feƴƴoyi ga hara korkam boni. Idan holli wonde ga woni frontière on, na toni ɗin ɗo woni frontière on. Tayib. Ko waɗinta longal o wi ko piiji joyi. Alhaydu ko fiilayeeru, sonnaajo on so yi'i ƴiiƴam fiilayeeru makko o laaɓi, waɗɗike mo lootagol longal. Wan nifaasu ma ƴiiƴam jibingol, si o jibini o laaɓi, waɗɗike mo lootagol longal. Wal wilaadatu bila dami, bal hay jibingol si ƴiiƴam yaltaali e makko, hara no waɗɗi mo lootagol longal. Ɓe wi wo nisa'ul akrad wal atrak ba'duhunna yalidna biduni dami. Wo rewɓe kirdu en ɓe ɓen, kurduɓe ɓen, e rewɓe turki ɓe goo, ɓe jogi toon leƴƴi. Wo ɓen no jibina hara ƴiiƴam yaltaali. A Cheikh Ibn Taymiyyah no wowli kan haala. O ɓe gono karamokooɓe gono wowli ɗum. Amin si tawi tabiti so hara o boobo on yaltu hara sintere ƴiiƴan yaltidaali e makko, no waɗi mo lootagol longal. Ko ɗum waɗi woɓɓe wi nifas, ko wiyetee nifas kon ko boobo on yaltugol. Woɓɓe ini nifas on ko ƴiiƴan ɗan yaltugol. Woɓɓe ini ko kanji ɗiɗi no. Wala kon haysi ko césarien, haysi ko césarien o ɗumanata. Jooni buy ko non wona opéré kaysariya, seekugol ka reedu dow ga yaltina boobo. Si ɓe seeki ga ɓe yaltini boobo, ƴiiƴan yaltiraade ka farji makko. Est-ce que no waɗi mo lootagol longal? No waɗi mo lootagol longal. Jowaɓun ɗum, nayaɓun ɗum, wal janabatu, e longal janaba. Janaba, ani ko beccal, ɓe inni beccal. Ɓay ko heewi kon neɗɗo e sonnaajo mum, nde ɓe waalo, ko ɓuri ɗuuɗude kon ko beccal e beccal. Hay si ɓe sansa e position kono ɓe neeɓata ɗon, ko ka waalagol beccal e beccal, ko ɗon ɓurta duumaade. Wal mawtu e mayde. O maayi, hara no waɗɗi lootugol mo. O addi ɗi ɗo, no woodi ko ɓeydi. No gasa kanko o naatun ka janaba. Mo hoyɗitike. Si gorko waalike hoyɗi no yiida e sonnaajo, o immike o tawi maniyu yalti e makko, no waɗɗi mo lootagol longal. Si ko sonnaajo on men, mo fijiri hoore mum ɗum haa yaltini ndiyam, no waɗɗi mo lootagol longal. Ɗiɗo addaali ɗi, kono ɗiɗo kadi no jeyaa e waɗɗinooji lootagol longal ɗi. O wi sifatul ghusli, sifa ko honno longal lootorte. Waddani en sifa on ɗo. O wi, "Wa kamalu fi'lihi, wa kamaluhu bi fi'li khisalin." Timmugol lootagol longal ko waɗugol geɓe ɗe ɗo, ɗi piiji ɗo. Si on ti waɗi ɗiɗo fop, haray timmi, haray longal ngal timmi. Honɗum woni ɗum? Geɓal aranal ngal an yanwiya, ko yo anniyo. Ɓe wiino geɓe, be on tigi anniyo. Fay, no woodi lundiiɗo ɗum, ka anniye ɗo, anniye salligi e longal. No woodi wiiɗo no sella on tigi, o looto longal ma o salligo hara o anniyaaki. Karamokoojo hombo, e almaamiijo hombo wii ɗum? Abu Hanifa. Jannge, jannga e moƴƴi koy. Abu Hanifa, kanko mo inni, "Al ibada idha kanat ma'qulatal ma'na, fala da'i ila niyya." O wi wo dewal, si tawi ma'na on no faamo, hay si on tigi anniyaaki. Kono o faljo. Wono woodi poɗondirɓe ɗum. Idha altaqal khitanani faqad wajaba al ghusl. Hakkunde on ɗon hadisi e innamal ma'u bil ma'i. Naam. Eyi, memondirgo farjooji ɗin ɗi. O wi haray waɗɗini longa, hay si jippaaki. Ese, wi, ɓe hay si memondiri tun haray waɗɗaaki. La, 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 shuf ya sheikh. Ma kunna nurid an nadkhula fi hadhihi tafasil, lakin anta adkhaltana fiha. Naam. Hadha al hadith mutlaq, idha altaqa al khitanani. هذا الحديث يفسر الحديث الذي في صحيح مسلم: "إذا جلس بين شعبها الأربع ثم أجهدها." أجهدها. يجي. "ثم أجهدها فقد وجب الغسل." Kono khilaf no ari, كان في الصدر الأول، ثم انعقد الإجماع بعد ذلك على القول الواحد. هل من جامع زوجته فأكسل؟ ما معنى الإكسال؟ جامع ولم ينزل. Mo yiidi e sonnaajo muɗum, gettike haa ronki ndiyam yaltaali few. No waɗa ka? Haray longal no waɗɗii mo. Hari ka fuɗɗoode, Omar bin Khattab e woɓɓe goo no wi waɗɗaaki mo. Ɓaawo Nulaaɗo maaki, "Innamal ma'u minal ma'i." Anndu ndiyam looteteeɗam ko addata ɗam waɗɗina ɗam, ko si ndiyam yaltii e on tigi nde mo yiida e ɓeyngu makko. Kono ka sakkitoode, fow fottanno wonde, fow fottanno wonde, fow fottanno wonde. Si tawi ɗum on ɗumantinnike, haray longal waɗɗike. Ndiyam yalti, yalta. Hay si wi curut, o fuɗɗike tun, goɗɗo konki. Ma pay ko koye fini. Tawi na ɗum hilna jooni. Longal waɗɗike. Ko ɗum ɗon woni ko selli ko. Amma si ko hoore tun memodiri dow tun, naataali hay nokku, ɗum ɗon waɗinta longal. Li'anna hadha la yusamma jima'an. Ɗo ko sahilaaji kono terto ɗum. Tayyib. Thumma wa yusammi, o inna, o wi'a bismillah. O annike, o wi bismillah, wa yaghsilu yadayhi thalathan, o loota juuɗe makko ɗen, o sooɗo laabi tati. Wa yuzilu ma bihi min najasatin, o itta kala ko woni e makko e soɓe, ɓandu, kala ka soɓe woni. Si ko soɓe on ka yaltita ɗon, yeeso e ɓaawo, o itta. Si soɓe on no notimo, masalan ka busal, o itta. Si ka koyngal, o itta. Ka belerru, o itta. O itta soɓe on fes. On tumaadi, summa yatawadda, o salligo, no julde salligorante non. Ha o timmina fes. Ma o salligo ha lutta lotugo koyɗe ɗen, o acca ɗon koyɗe ɗen. O fuɗɗo non lotagol ɗon ngal. Ko ɓurani mo wo. O wi, "Wa yurawwi sha'ra ra'sihi thalathan." O loppina leeɓi hoore makko ne sukundu laabi tati. O ñeɗa, o hibba ka hoore ha loppo. O yigga. O naada kolɗi ngo foto fasanno ka sukundu makko. Laara ko non gerdayno. Hatta yara annahu qad rawwa sha'rahu. Ha o anda moodi ndu sukundu makko ndu heewi, ndu ɓuuɓi, ndu ɓuri hoore ngin ɓuuɓi, fop loppike pat. On tumaati, thumma yaghsilu sa'ira badanihi thalathan, o loota non ɓandu luttundu fop laabi tati. Wa yadluku badanahu biyadayhi, o yiggira ɓandu makko ndu juuɗe makko ɗen ɗiɗi. Wa yabda bi shiqqihi al-ayman, o fuɗɗora ka sengo makko ñaamo. On tuma so gayni, wa yantaqilu an makanihi, o egga ka nokku ka o looti ɗon, o daroyo nokku go, fa yaghsilu qadamayhi, o loota teppe makko ɗen. Ɗum ɗo eggugol ka lootino ɗon pottito ara ha wana ɗo non, saƴƴita koyɗe ɗen. Ɗum ɗo Nelaaɗo no waɗrayno non, kono ko fi honɗum? Ko tawde hari kamɓe hurgoji maɓɓe ɗin, ka lootiɗa ɗon ndiyan hare no dewi ɗon. Ala bonde sol, wona kaaro. Ka lootiɗa ɗon ndiyan no dewi ɗon. Jooni non, si on ti tawi no wonduno e soɓe, o looti soɓe ɗen. Batte ko ɗum anni kono no ɗon himo dari hoore ɗon. O gayni lootagol. Teppe ɗen no moddi ndiyan wonduɗan e soɓe. O dirta ga, o saƴƴita koyɗe ɗen. Amma si faɗi hurgoji men ɗo, fewndo ɗo, kala ko ɗum tigi, hay si mo wonduno e soɓe, so looti e foppo no ilde, yaha ka bonde sol yahoya to, no hato jinamo egga. No juula, docteur. Na? Ɗum ɗo mo waɗi, lootike ɗo ngal, ɗum ɗo no weli, juula gora salligi. Eyi, jooni o salligi mo salligode longal ngal ɗo. Si o heɓaali ko bonnata on salligi ɗon, o juuliray mo ɗon haa tuma salligi on boni o. Ko valable. Bal no woodi woɓɓe goo wiiɓe, hay loota, hara o salligaaki. Ka lootagol longal, o anni yo wonde ko longal e salligi fof woni e waɗde. O hibba ndiyan ka hoore ga, o ɗumanno haa o gayna. Ɗum no yona. Woɓɓe nani on salligi ɗon no waawi, on ngal longal ɗon no waawi juulireede. Haray ko se longal, ko salligi wa ziyada. Ko salligi e ko ɓeydi e salligi. Ɓa tere salligi ɗen lootete, goɗɗo tere luttuɗe ɗen kadi looten. Kono on ɗon salligi o naali, yani o jokkondirani salligi, jokkondirani, puisque o fuɗɗori kaka hoore. O ari ka noppi, o ari ka yeeso, non so ari ka juuɗe, o ari ka koyɗe. Yani no wonali tartibu, no sooɗagol taho, wiiɓo, sorkino, loota yeeso ngon, loota juuɗe ɗen, no maska hoore, no maska noppi ɗi, no salligi ɗum en. Waɗali tartibu. Kono o selli kon no yona. Kono noon on tigi rento, hara o memaali awra makko on ɓaawo, o gaynugol lootagol longal. So o memi awra makko on, hara on salligi on ɗon boni. Hara ko ɓe o fuɗɗito goɗɗo goo. Tayib. O wi ɗo, alhaydu, e gayni ɗum non ka? Alhaydu damun, aw sufratun, aw kudratun kharaja bi nafsihi min qubuli man tahmilu adatan. Taban ka lootagol longal ɗon, sen inni jooni annuye on, hay si tawi ko ndiyam wonɗan e saaƴude on tigi. Hara ko ndiyam wonɗan e saaƴude. Jooni on tigi yiɗino e ɓeyngu muɗum, ɓaawo julde subaka nden. Ɓe waɗino baqiyatu salihati haa moƴƴi. O yahi noon ka ngesa. Ndiyam ɗam ƴiwna noon, togoro alaa. O en, he, en leefay. Hajja, ɗa anndi en wanno baqiyatu salihati, jooni anniyoɗen ɗo, si ɗam ndiyam saaƴi ɗo, hara en lootori ɗon longal. Ndiyan ɗan saaƴa loppina ɓe haa saaƴa ɓe, ɓe fof ɓe loppo. Alhamdulillahi. Longal ngal. Kono hara ɓe yejjita fes. Fonde ɓe anno baqiyatu salihati ɓaawo subaka o. Ɓe yejjita fes, ndiyan ɗan ara haa ɗan helta en. E hajja e nede en wanno baqiyatu salihati on. E ɓe. Kono ɓe, bisi ɓe yejjitino, ɓe anndi, fii kala ɓe loppike pat ɗon, hatta ɓe lootoyo longal kadi. No wayi wa noon jooni on tigi no wondi e longal, o aray mo lumbude e kolewal. O yaha haa e hakkunde tun o morto. O wiya nde to puyan. Kono o morti, o anniyanooki ɗum ɗon, haɗata o lootoyo longal. Hay so yoolike ɗon haa honto de. Madama ko ɓay o ƴawi o anndi. So anndino nder ton ina, hee, alhamdulillahi, ko mi loottonooɗo Allah waɗi mi wonike nder ka. Jooni ɗo fof yaadi ɗo. Ɗon kadi haray gasi, alhamdulillahi. Ah, tayib. O leefuɗo on noon, jooni tawi woni o leefi, o jogii anniyel, yo wona mo longal. Ɗon noon, neɗɗo, hay so yiggaali. Hay so yiggaali. Si fof ɓuuɓi. Maana lootagol longal, wattanen fondo ɗo, ɗum mi yejjiti ko mi haanano anndintinde o. Jooni, on anndi ko ɓe ɓanndu ndun fof mayru ndu ɓuuɓa. Jooni noon, no ɓe wattane yila, lootoɓe longal buy no heɓude ɗon ellaaji. No woodi partiiji goo, cenɗe goo, nokkeloy goo e ɓanndu neɗɗo, no lonjii, no suuɗii. No gasa ndiyan ɗan tun, kanjan e hoore majjan ɗan waawataa naatoyde ton, puisque ɓe inni, "Al ma'u yajri al mustaqim." Ndiyan ko ni yarata. Si tawi noon gaykon no waɗi, ɗan heewa ɗon noon ɗan feƴƴa. E partiiji goo, waɗon ka ley ñarkiiji. Ka ley baga kenkeeje ga. Woɓɓe wuddu ndun no naatiti. Sonnaaɓe ɓen wano enɗi ɗin, si tawi enɗi ɗin yani, ley enɗi ɗin. Woɓɓe reedu no waɗi kerƴi kerƴi. Ka hakkunde buse, ka peccungol yaafo ɗon ɓaawo, ka hakkunde kolli koyɗe, ka nder teppere. Ɗi partiiji sonti wattanaali la ndiyan ɗan rewa e ɓaawo feƴƴa, ɗan diwa. Hara ɗon ɓuuɓaali. Woɓɓe ko noon hibba e ndiyan ɗan ɗum acca ley ñarkiiji ɗin hara ɓuuɓaali. Ma hakkunde ka buse hara ɓuuɓaali, ma peccungol ngol hara ɗan hewtaali ton. Ɗo ko be on tigi naɓa junngo ngon, naɓida e ndiyan ɗan loota. Obligatoire, puisque so acci e nokkeeli goo ka tawata ɓuuɓaali, haray o lootaaki longal. Woɓɓe haray gaɓɓude nga no ulfiti. Ma katin ɗo no waɗi ɓorɗi ɓorɗi. Ma no waɗi ɓulooru. Ma no wanno accident nga naatiti. Si ko salligi ka lootugol yeeso, ɗum no fof ko ɓuɓɓinay. Si ko lootagol longal, ɗum fof ɓuɓɓinay. Ɗum non ko ɓe ɗi wattani ɗam moƴƴi. En faami ɗon ka? Tawi. Si en ari ka ƴiiƴam fiilayeeru, ɓe wii wo ko honɗum woni ƴiiƴam fiilayeeru? Wo ko ƴiiƴam, maa ko soyɗi, maa ko wuddi, ko yaltani hoore muɗum, yalti e farji sonnaajo mo tawata wano on no waawi ƴettugol reedu. Holli wano jiwon kun duuɓi 6, duuɓi 7, ƴiiƴam yalti e farji muɗum, wano kun ɗon ƴettata reedu, ɗum ɗon kontataake fiilayeeru. Ma no addi ɗon yummiraawo mo duuɓi 70, 80. Aada no yaari wano on ɗon ƴettata reedu. Ƴiiƴam yalti e farji makko, kanko ko wiiɗo haray ɗum ɗon kontaake fiilayeeru. Hara ko yaltan ɗan hoore mum. Holli si ko goɗɗum yaltini ɗan, si ko nawnaare yaltini ɗan, maa ko jibingol yaltini ɗan, maa ko ittegol wudere futu yaltini ɗan, ɗan ɗon kontaake ƴiiƴam fiilayeeru. Ko non woniri. Ɗon no yewta ko a daalɗo ko ɗuuɗi kanko. Kono karamokooɓe fiqhu ɓen no waɗi tafri'at, tafri'at, waɗi, yani, kuntoy, kuntoy e fii fiilayeeru. A janngay haa ronka anndude fayde ko honɗum yaltata e muɗum. To ɓaŋŋe ɓe yeddondiri taw fiilayeeru. Ko fewndo honto fuɗɗanto jiwum? Ɓe yeddondiri. Dumunne on ko ɓuri fanɗude ko debbo fiilotoo kon, ko wano jelu. Ɓe yeddondiri, ko ɓuri juutude ko sonnaajo fiilotoo kon, ko jelu. Ɓe yeddondiri, si tawii ɗan waɗi taƴugol, ɗan ara seeɗa taƴa, ko wano dumunne jelu wonata hakkunde majjan, ɗan ɗa konte ko feere, ɗan ɗa konte ko feere. Ma konte wonde ko ɗama artiti fahin. No ɗuuɗi, tafri'atu no ɗuuɗi e muɗum haa feƴƴiti. E hoore hadisaaji arɗi fii fiilayre ɗin fane ko hadisaaji nayi pet. Wala kulli ɓay en ɗum ɗuuɗinaaka ɗo, ɗum ɗon on janngana hoore mo. Kono anndugol fii ƴiiƴam fiilayeeru, ɗum ɗon no himmi moƴƴi. No moƴƴi fii heɓugol seeɗa e ñaawooje muɗum, janngo defte ɗen. Ma, miɗo waɗi conférence fii muɗum, conférence ji ɗiɗi, no ka site. On tigi ndaara ɗon, wooday ko o heɓi khalfiya e muɗum. Tayyib, al istihada, ko wiyetee istihada, o wi damun raqiqun yakhtalifu an damil haydi, yakhruju fi ghayri waqtihi min adna rahim duna qa'rihi. Ko wiyetee istihada, ko sonsagol. Ko ƴiiƴan yaltiroojan sabu ñaw, o wi ko ƴiiƴan selbuɗan, raqiq ko selbuɗan, hiɗan luutondiri e ƴiiƴan fiilayeeru. So ƴiiƴan fiilayeeru kañum no tekki, ko heewi kon hara no ɓawli, no luuɓi. Ɗan ɗan no wojji coy. Bisa ɗan non ko yaltata ka ɗaɗi. Ɗan to ko yaltata ko ka nder ranga sonnaajo on. Ɗan ɗon ko ɓanndu ndu produisre ɗan. Wano nguleendi yaltirta e ɓanndu neɗɗo, ko non ɗan ƴiiƴan yaltirta e ɓanndu sonnaajo. Wonaa ɗan ƴiiƴan wonɗan e dogude ga circula ka ɗaɗi. O wi, ɗan yaltay tawa na fewndo waqtu ka fiilayru yaltata. Kono ɗum ɗo na, laysa muttaridan. No waawi yaltida e ƴiiƴan fiilayru no. Puisque ko ɗan woni, mi wi ko ɗan woni fettude. Hingo waawi fettugol fewndo ka fiilayru yaltata ɗon. No waawi fettugol hana fewndo ƴiiƴan fiilayru. O wi ton kanjan ka ɗan yaltata ɗon ko adna rahim. Rahim o, faddi sonnaajo no waɗi ka ɓuroy luggude e ka takko yaltirgal ga. Ƴiiƴan fiilayru non ko ka ɓuri luggude ga, ko ton ɗan iwata. Ɗan ara ɗan yalta. Baynama ɗama ko ɓorde ɗo ɗan yaltirta. Ko woni problème o, si ɗan yaltiti, ɗama no iwde ga ara. Ɗan ɗo no iwde ɗo, ɗan fotta ɗo, ɗan yaltira nokku nguutu. Ɗo, ko ɗo woni problème o. Si tawi ɗan ɗo ari, tawi ɗan ga ala, anndaama ko ƴiiƴan fiilayru. Si ɗan ɗo no kupi, ɗan ɗo yalti, anndaama ko ƴiiƴan sonsagol. Kono si ɗan ardi, ɗan ɗo ari, fotti e ɗan ɗo, ɗan yaltoyi. No waawi si ko ɗan ga ɓuri ɗuuɗude, ƴetta couleur ƴiiƴan fiilayru. Si ko ɗan ɗo ɓuri ɗuuɗude, ƴetta couleur e ƴiiƴan soncagol. Ɗum waɗi jiɓi liɓi on no ɗuuɗi e muɗum haa feƴƴiti, haa feƴƴiti. Ɗum waɗi Imaamu Nawawi, o wi mo faami dambugal alhaydu wan nifas, haray o faami fiqhu. Wala kulli ko ɓen ɗum ɗo o addi. Si en ari ka taamagol, babu tayammum, e ñaamay jooni hin saɓe on non. Babu tayammum ko wiyetee taamamuye, ɗo en alaa e janngude ɗum ɗo, puisque adday tun seeɗa e ko taamamuye, ko no wiyetee taamamuye, ko faandagol. Ɗo faandi ɗum ɗo, amma ka istilah, ko laaɓal, ngal ɗo ko laaɓal shari'ayankowal, puisque si en ndaari en pratique, ko tuunintinnagol. A ƴettugol juuɗe maa ɗen, lappa e mbukulaydi, fitta ka yeeso, fitta ka newe, waɗa ɗo ko tuunintinnagol. Kono shari'a on wii ko laaɓal. Ko laaɓal le pellet. Jooni non, ɓe mabahisuji mun ɗin fii taamamuye, ɓe ndaare ko sabu honɗum watte haa taamoɗaa. Taw ese taamamuye no newnaa. Ko honɗum watta haa goɗɗo wi'e yo taamo? Ko e honɗum taamete? Ko honɗum taamante? Ko ɗi mabhasuji ɗo, mi alaa ndaarde mudakkira o, ndaarne ɗon hoore mooɗon. Ɓe adda en tun, ɓeru, ani, mujas, puisque ɗo hissa ko ɓee to jeyi. Lanni enen ko men ko lannino ɗo. Amma taamamuye wonde ko mashru no newna, ɗum ko aaya Alqur'aana tigi, nafsu muɗum ari. Allah waɗi sabu, nene men Aisha, ko dummunooɓe fii koɗol ngol, ɓe aroyi, tawi ndiyan alaa, waqtu hewti, yimɓe ɓitti haa sonja waɗi. Ko honno watten? Waqtu on heewi, ndiyan alaa. Jooni si tawi a heɓaali ka salligoɗaa, on tumaati wi'aaka yo taame. Neɗɗo non mo salligaaki duwaaka juulude. Waqtu on hewti. En anndaa si en heɓay ɗo ndiyan ɗo e waqtu on feƴƴude. Woni problème, Allah waɗi solution ari. Dan no dagi taamagol, Nabi sallallahu alaihi wasallam maaki, "Ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura." Allah waɗani lan ndi leydi, ko ndi juulirde, ko ndi laaɓal. Lan maaki, "As-sa'idu tayyibu wudu'ul muslim, aw taharatul muslim, walaw lam yajidil ma'a 10 sanawat, aw 10 sinin." O maaki, mbuku leydi laaɓundi, ma ko woni ka hoore leydi ɗo ko laaɓi. Ɗum ɗo ko laaɓal wonande julɗo, ma ko salligi wonande julɗo. Hay so heɓaali ndiyan duuɓi 10. Hakke ko mubaala. Ɗum ɗon no, ayni no lawɗina. Heddi ko hombo newna yo taamo? Ko newna yo taamo ko yimɓe ɗiɗo. Mo heɓaali ndiyan few. Ma o heɓii ɗan kono suusaa ɗan gollitirde sabu nawnaare. O waawataa huutorde ndiyan ɗan few sabu nawnaare. Imma so salligike, nawnaare nden ɓeydoto, ma nawnaare nanngay mo, nawnaare heyre nanngay mo, ma nawnaare nden cellal ngal neeɓay ɓeyditoto ɓuri ko ma, yani imma hudusu maradi, aw ta'akhkhuru bur'in, aw ziyaratu maradi. Ɗum ɗo haray mo newnana yo accu ɗon ndiyan ɗan, o taamo. Ma ndiyan alaa fes. Ko yo ɗaɓɓu, ɗaɓɓugol ngol tampintaa mo haa. Tawi jooni kono ɗo e ka maakiti, haa ɗo e ka préfecture, ndiyan no ton, naam yo yaw o ɗaɓɓoy. Kono si naama ɗo ko guuguuje to, la, yo tawi ko seppuɗo yaha haa ton fii ɗaɓɓoygol ndiyan. Sabu anngal ndiyan ɗan no waawi hara ndiyan ɗan no ɗon, kono yiitere yiya junngo memataa. Hino ko kolooru, ya reeni ɗan ɗo, kono junngo hewtata ko ñeɗire alaa, alaa ɓoggol ko safire. Ma ɓoggol no woodi, kono mi, ɗuma, bidon hun ma siyon hun ko haɓɓe ɗon ƴawnire alaa. Eɓe, ndaari, hino ndiyan ɗan ɗo. Kontete a heɓaali. Ma ko robinet, kono no soka. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗo ko Chan, ɗo Djibouti on. E faala maɓɓe mo ton. E diisno e maɓɓe kadi. E ɓe nelana en hombugol dawra on. Haray en waɗaali hafla njal. Ɓaawo ɗum ɗon continue en golleeji men. La bas. He, o ko o ya watta e makko. On watta ya Muhammadu Wuuri Bari. Kono on accay seeɗa ka on tigi aɗa signature on ka. Min ni on accay ka, on ɓannay ɗo ga ɗum. Ok. Ok. C'est bien. On newini ɗon ka? Ii, newnama, en waɗen ɗum. Allah taɓe ara, toon ko Allah. Eyi, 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 eyi. En faami? Idan ko ɗum ɗo, ko sabu ko watta haa goɗɗo taamo, ko imma anngal heɓugol ndiyan ɗan. Yittengal, yittengal. Ma heɓa ndiyan ɗan tawa waawataa ɗan huutorde few. Wallahi, ko ɗen ɗum tampi hari na. Miɗo jogii arthrose ga. Sojjanayna ka buse ɗen fof en ɗon wawi wa yiide. Tawi. Allah yahfazuka wa yaraka. Tawi. Habbel, habbel an. Jooni ɗo ko bonus wonde nge huutorde. Jooni, si ɗon feƴƴi ko honɗum heedi ɗon? Jooni en anndi taamami on no newna. En anndi ko sabu honɗum watta goɗɗo taamu. Ko e honɗum taamete? Yutayammamu ala sa'id at-tayyib. Ko ko woni ka hoore leydi ɗo kon, tawa min jinsil ard, ko e noone leydi ndi. Ɗo mbuku leydi naati ɗo, koccu naati ɗo, njaare naati ɗo, jengalleeje ɗen, waande, pete ɗen, tunte ɗen, ɗum ɗo fof ko min jinsil ard. Ɗum fof ma sa'ida ala wajhil ard. Ko woni tawa ka ɗo, ko ma laysa min jinsil ard, ko wano huɗo. Na e leydi jeya. Haako kon men, leɗɗe ɗen men, e ko nandita e mum, ɗum ɗon tamataake e mum. Ko noon si ko nees tamataake e mum, madama leydi no woni. Si tawi no leydi ala pew, ko nees tun ɗo haa ndagara paw. Al juudu minal mawjud. Haray ko ɗon tamete. Innen kadi huɗo, ko huɗo tun ala a wawata heɓude sina huɗo. Farlen, ɗum ɗo ko farlugol. Ɗo haa sogoroya, haa to ɗum ɗo fof ko huɗo tun, a wawata ko ittiri kadi ha hetta leydi ndi. E misal, tama ko wodi. Fattaqullaha mastata'tum. Kono sina ɗum, ko ka leydi. Amma koye kaaƴoy addete koye ka juulirɗe, tamataake e makko. Ko sama kala non. Ko yaasi on tigi tamoto. Ii, sa, ko ka leydi tamete. Ma e fetere, ma tuntere njande, mana hara lappa e juuɗe ma ɗo. Kono ko kaaƴoy mulloy ni, dogoragol koye ni. Na koye tamete few. Yani mino sikka, na, a tamata ko yaasi naata juulida e on tamande. Ko haaluno. Awa e tamade ɗo yaha to si juulu en. Kono si tawi ka ɓuri ɓattade ɗon, ka ɓuri ɓattade nokku ka tamete ɗon, yahu ha ɗon tamoɗa. En faami? Ka leydi fuɗundi ko ɗon tamete. Amma turabul manqul, leydi eggandi, waɗani nokku goo, si tawi joni no waɗa e masalan ko newon ɗo, wata yaade yaasi. Ko yo waɗane mbukulaydi ma njaare, ma koccu e miran yaajuɗo. Tawa o lappa e juuɗe makko ɗen ni. O taamo e muɗum. Na koye kaaƴoy de. Idan no taame e leydi juɗaandi. Joni so tawi miiru on ko leydi juɗaandi, o mahira no sella. Amma o siman, ma kaaro, tamataake e muɗum si leydi lasiliri ndi no woodi. Si tawi no leydi lasiliri ala few, e nokkeeli goo wano Europe, leyɗe développé ɗen, wala. Non, hôtel ji men ɗi, leydi no woodi. Kono masalan joni wano leyɗe développé ɗen, mbaɗa yiyata mbuku leydi. Yiyata leydi ndi tun. Ko, ka cuuɗi, ko kaaro laaɗum. Ka laawi, ko waɗa ɗum goudron, ma, ka trottoir ji fof no waɗana dalet. Mana a yiyata leydi. Si ko ɗum ɗon, ko ka woodi ko, tamo ka woodi ɗum. Si tawi no woodi leydi, hara ɗo joni ko ka misire to wonɗen yaade juuloya. Ɓorɗo ɗo heɓi toon on fof leydi ala, ko ɗo leydi woodi, tamo ɗo yaha. En weli ke? Ma joni wano ka avion je, wonde ɓe jaɓata on tigi salli go ka hurgoji toon. Pour ko no fandi, so on tigi salli ke ɓe hibba e ɓe jaɓata few. On, si tawi ɗum ala, fes ka salli goɗa, tamo ka tapi, ka tippeteɗo, tamo ɗo aɗon juula. Almuhim, ko woodi kon ko ɗum hutorte. En faami ɗum? Joni noon ko honɗum tamante? Ko tamante julde. Naafilo o farilla o no tamane. Mana ko salligante kon, ko ɗum tamante. Memugol Alqur'an, wangagol suudu Kaaba. Ɗum ɗo fof, ɓay ɗum waɗataake si on tigi salligaaki. Ko noon kadi, si ko salligorte ala, ma on tigi wawata salligaade, on tigi no tamano. Ko ɗum ɗo joni noon, tama muye gooto. Ko waktuji farilla jeli juulirte. Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad, ɓeeɗo tato yaari wonde julde be julde a tamanto nde feere. Hay si ko hiɓɓindirteeɗe. E riwayaji maɓɓe goo, si ko hiɓɓindirteeɗi, hawtitino hakkunde futuro e geeƴe, tama muye gooto no gayna. Non ɓuri lollude riwayaji maɓɓe ɗi. Amma tamanoɗa fana, wonoya ha alansara, juulira on ɗon tama muye alansara, ɓe ni kamɓe ɗum gasata. Abu Hanifa ene owe no gasa few. Abu Hanifa inni tama muye. Ko o salligi waɗano kon fof tama muye waɗa. Fanni ko bonnata tama, bonta salligi heɓali on tigi. Ma si ko tamorno ko angal ndiyan, ndiyan heɓo. Ko ɗum bonnata tama muye. Ko ɗum ɗo selli. Selli kon tama muye. E salligi no fota ter valeur. Fof ka Alqur'an addi. Ko tuma boni o, na wiide sa juuli a salmi tun haray boni. La. Kono noon, ka yaltugol e yeddondiral, sino woodi ka taame, a tamanike fana, a woni ha alansara, on tama muye bon, ko bonnata salligi heɓali ma. Fini to tamuɗa, ɗum no kutatama e hunde. Kono sa juuliri on tama muye, mo taminoɗa ka fana, a juuliri mo alansara, julde no selli keñ, fussa ala to. Est-ce que taamiiɗo no julna salligiiɗo? Hii, Maalikanko ɓe ni o woy, kono no julna few. Hara en darike waɗu. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Alhamdulillah. Haray, wonɓe kono, wonɓe ɗum kono. Ko holli, e noddi men men ngari.